Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawpindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama de kala min sismon kelle gadande roɓindo jayde talata 15 lewru avril 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jayndeji puɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti ko e hanki garal Ousmane Sonko ton do bowal gendire leydi Sénégal ɓe garti ko yetno justice dérive dans les médias réforme boycott de l'opposition ɗum ɗo kala ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa kanko Ousmane Sonko arti to banggue ñawoje leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko jottoɓe caktirde hay radioji ene kala hallaji ɗi gonɗinani ko nonne kadi men hoyyotno e wayloji réforme test ɗi ganduɗa o habri ko ara ɓoyata ko maɗum adde toon to assemblée nationale ko nonne kadi ɓen ɓe ganduɗa ko opposition ɓe ganduɗa ko parlementaire en wannoɓe boycotté toon to bowal gendire leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko o arti ene ɓuuri yajirde hanki o e ɗin question d'actualité science mo ganduɗa waɗino to bowal gendire leydi Sénégal jayde rewmi quotidien koye kan haala ɓe garti Sonko face aux dérives médiatiques sera tolérance zéro kanko Ousmane Sonko holliti ɓen ɓe ganduɗa ko jottoɓe e caktirde kamɓe radioji dilloɓe e médiaji ɓe ganduɗa ko tottiroɓe jewte hani e kabruji ɗi gonɗani saabi holliti nde saaha lawol fawi e dow mumen ne wayno ala yafuya e yide kanko Ousmane Sonko kono arti wonande OFNAC to banggue wonande déclaration de patrimoine hani e wayloji ɗi ganduɗa ko ɓoyata maɗum teskoye ɗo e nder leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko arti e ko yetno e ɓen ɓe ganduɗa ko opposition parlementaire en wannoɓe boycotté hanki o garal makko toon to assemblée nationale jayde li quotidien ɓe garti koye fond force Covid-19 la DIC frappe au cœur de la culture ɓen ɓe ganduɗa ko division des investigations criminelles hanki o ne wayno ɓe pawi jongue ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e pinal ɗo e nder leydi Sénégal joɗiɓe toon to jagorgal kalfinangal pinal leydi Sénégal ne jeeya hen Baba Amdi Abdou Aziz Mbaye e styliste omo ganduɗa ko Seydi Gueye e Mamadou Ngom Niang ɓe mbaɗama placé garde à vue ko nonne Simo Kouka wonama sous contrôle judiciaire Samuel Sarr e yiide li quotidien tigui caggal jaltal Ousmane Sonko toon to bowal gendire leydi Sénégal yekkutuno e on compagnie énergétique West Africa Energy tigui Samuel Sarr l'agneau du sacrifice ko kanko woni Sadak on mbiyen groupe on compagnie wonande West Africa Energy jayde teral quotidien ɓe garti koye Ousmane Sonko jaltal mum hanki toon to bowal gendire leydi Sénégal sabi Mamadou Massali jabti mum holliti e yide wonande nous n'avons aucune leçon à recevoir de vous min ngala fof leçon mo ganduɗa ko momin ƴettata fewde e andu Ousmane Sonko o holliti wonande ɓe paari gam hoccodirde e o mo ganduɗa ko le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko jayde tribune quotidien ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen kollata wonande kollita kañumen ƴetti koppareje rende leydi Sénégal e ko yetno noon e caggal nde on fond force Covid-19 wonande ɓen ƴettinoɓe milliarduji e leydi Sénégal division des investigations criminelles hanki o fawi mabɓe juuɗe gaw ko wi ne wayno fuɗɗima gawa fewde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tuuma ƴettude koppareje rendo ngo ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa jayde tribune quotidien omo ganduɗa ko Ngom Niang Baba Amdi Abdoul Aziz Mbaye omo ganduɗa ko sappo woɗɓe ko kañumen pawa jungo kono ɓe garti on chroniqueur Abdou Nguer paɗaɗo garde à vue hanki o caggal ndo heɓa toon to division des investigations criminelles rédacteur en chef mbo des médias Simon Pierre Faye keɓɗo wellitare tawi ko gonɗo e ko ɓe mbiyata ko sous contrôle judiciaire e yiide jayde tribune quotidien jayde peuple quotidien ɓe garti koye session nerveuse à l'Assemblée nationale, la cinglante réplique de la classe politique contre Ousmane Sonko caggal jaltal Ousmane Sonko hanki o ne wayno yalti jabtade makko omo ganduɗa ko Mamadou Massoli Thierno Bocoum ko nonne Barthélémy Diaz e yiide jayde peuple quotidien jayde l'éveil quotidien ɓe garti koye jaltal Ousmane Sonko hanki toon to Assemblée nationale o arti koye ɓe mbiyata ko calomnie propagation de fausses informations le premier ministre décrète la politique de zéro tolérance kanko Ousmane Sonko holliti ɓen ɓe ganduɗa ko kayitiki goni haaloɓe haalullaji ɗi gonɗani ne wayno ɗon de kuccodiri e lawol yo gandu ala yafuye kono arti to banggue renégociation ha joni artude e contrat ji leydi Sénégal jogui waɗi sababu leydi Sénégal ɓultinima ko abbi e caɓanɗe 6 milliards e koppareje men franc CFA e yiide jayde l'éveil quotidien jayde las quotidien ɓe garti koye kan haala Ousmane Sonko ko liɗo wonande e saaha foof kalɗo haalullaji ɗi gonɗani fewde ɓen
ben ɓe ganduɗa ko taweteɓe gouvernement ne ha ɓuuri tengtude ɓiɓe leydi ndi ha ɓuuri tengtude kanko Ousmane Sonko yoɓe gandu ala yafuya caggal nde lawol huccude e joomum kono ɓe garti halifa tedduɗo mo Medina Gounass ceerno Amadou Tijani Ba basiɗo presse o nde waɗata golle mum tawi ittani wattani waɗa no yaari ni tawi kadi woɓɓe waggini ɗum ko yitno noon e wuro teddugo ngo Medina Gounass hani e sahati ndaɗo Daka Medina Gounass jayde l'Observateur ɓe garti koye fond force Covid-19 les masques tombent au ministère de la santé ɓe garti omo ganduɗa ko kay woni Ousseyni Ngom Mamadou Ndiaye directeur de la prévention ko noon omo ganduɗa ko Moussa Sam Daf directeur mbo hôpital Dalal Jamm ko noon omo ganduɗa ko Babacar Sène directeur mbo hôpital mbo Kaffrine Lamine Diallo mo ganduɗa ko comptable toon to hôpital Youssou Mbergane e omo ganduɗa ko kay tigui woni Alioune Badara Diop comptable mbo hôpital mbo Pikine kamɓe kala maɓe keeɗe e ñalawma hande o toon to division des investigations criminelles jayinde l'Observateur arti hen jayinde enquête quotidien ɓe gatti koye la machine judiciaire Sambal on mo ganduɗa conseil ministre Mansour Faye hanki o hettama toon to division des investigations criminelles kono ne kadi o heeɓi notification makko sababu tigui tigui ko haadimo yaltude leydi Sénégal jayinde Walf quotidien ɓe garti koye assemblée nationale Sonko bande les muscles kanko Ousmane Sonko holliti doole makko no fewi o arti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni tottiroɓe kabaruji ɗi labani hani e ɓen ɓe ganduɗa ko opposition parlementaire caggal nde mbatno boycott hani e kuccam le gouvernement mo kanko Ousmane Sonko ɓe kuccani fewde e lappi ɓamtare e leydi Sénégal jayde Sud Quotidien ɓe garti koye ngal jaltal Ousmane Sonko toon to assemblée nationale o arti emploi justice diffamation et lanceur d'alerte en holliti ɗum ɗo kala ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓoyata ko maɗum won golle e gouvernement mbo kanko Ousmane Sonko indi le quotidien ɓe garti koye question au gouvernement Sonko to show kanko Ousmane Sonko o arti yide notre politique pénale sera tolérance zéro holliti to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko hucciɓe laabi leydi Sénégal yafuya ala kono meeɗa wadde jungo makko e ɓen ɓe ganduɗa ko kay pawa jungo walla totti jamiroje gam jomum wawa dumbede kono arti e ko yetno e wonande gouvernement mbo kanko Ousmane Sonko to banggue ko yetno e alhaali laabi ɗi hani e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal ko yetno ko yewitino e to banggue wonande ñawoje hani hakkude mum e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko o arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ɗum woni ko min ɗo ɓinno mone kelle gane roɓindo jandeji subaka hande o adamen ko alarba janggo so hawre welede Allah